ɓe nattowa nder luuɓe, ɓe nattowa nder gerle, ɓe ngaɗa ka sango duniya shagoji maɓɓe. To ɓe ngi a sora ko nyamte ɓe jaɓa ɗum, to ɓe ngi mota e dilla ɓe piya mota, kap goɗɗum ko ɓe ngi'i kawai ɓe bonnai kawai, ko hauti protest e kanɗon. To hala gonga emi nodda dayoɓe lallai sukaɓe poɗane noppi. Suka maɗa to vurtoto andu toi woni suka maɗa to yahata. Gimbo kawai gomnati jangi mataki tedduɗum dow hunde nde ni ham. Kap suka nangaɗo e irin waɗugo irin hundeji ɗi handai ɗiɗo, to lallai gomnati jangai mataki mauɗum dow mako. Sannan ndare hunde nden ɗon kadi kaire waddani en ɗum waɗi doka ɗum ɗo ɗum hande tagu fotayi vurto nder wuro mum. Hande ko heuta mi wara ɗo ni program ɗo nihi, to sai komi tokki goɗɗi wurareji ɗi mi heɗaki ma tokkugo, ngam mi heɓa mi jokko ɗo ni jam e jam. Diga rire ni ɗi nattatako, an e nyi'etal mota kawai raɗum security en, police en, soja en, mopol en, VG en, hunters, neighborhood watch, kamɓe ɓe ni ɗon to eteji tagu fotayi ƴaɓɓo. Ko da ɗum an woni moyen a fotayi ƴaɓɓoɗa, saidai piloɗa tokkani har jokkoɗa to njata. To hala gonga komi noddata yimɓe men daga har ɗum mbi'i raa doka ɗum waɗi doka, to en waɗu munyal doka ɗum wartata har duniyaru ndu taggo en nder doka ɗum ɗo. Doka ɗum goɗɗum lokaci kawai gim ɗum fukkitina ko ummino ko ko yidno ummo, to en tokku doka ngam joɗoɗen jam. Gomnati hande to mbi to ɗum ta burta, to fa waɗu munyal. Gomnati na ɗum bo jomirawo, jomirawo woni hokkai en doka, daga na en gi'aimo goɗɗo hulatamo sai yaɓa doka ɗum. To jomirawo waɗanai tagaɓe talala, ma nyande darngal a yaɓi doka jomirawo bima ta waɗu kaza a waɗi, to handira sakamako majum. Ko bo mo almama a timmini ɓawo goɗɗi duuɓi, ko goɗɗi lebbi, ko goɗɗe nyalɗe, sai jomirawo nanguma e ko njaɓuɗa. Amma gomnati kanum na non, gomnati a waɗi kawai mo nangete. To ngam non ga Allah en tokku doka ɗum ɗo, to en wartu ɗum bolba enen mbi'a en jangata doka ɗum ɗo. To ngam non kadi bo enen fulɓe Allah balli enen aksari to ladduɗe gonɗen, doka ɗum shafaki nduro e dabbaji muɗum to ladde. Doka ɗum ɗo ɗum shafaki njehohu waɗowa kugal to gesa. Ngam non en njehu geseji, duroɓe njaha durowa, gaɗaiɓe goɗɗi hundeji maɓɓe nder ladduɗe ɓe njaha ɓe ngaɗowa, amma nattugo gariri Allah en waɗu munyal zuwa ɗan goɗɗum lokaci yeso ɗo seɗɗa. Gimbo koi gomnati kanjum ba ko yali ɗum, to ni har a nangama to kawai kamɓe kawai a yaɓi doka ko ɓe ngaɗante hukunci daidai ko tsari leydi shiryi dow kanɗon wonɗon. Ngam non emi mai nodda modibɓeji meɗen, emi mai nodda gomnati, emi mai nodda yimɓeji lallai musamman modiɓɓe meɗen e enen ko wuli fu magani majum jomirawo. Nyalde hoɓɓe am ko mbi'i wonɗon, komi ƴamiɓe to na ɗum zanga zanga ɗum kanjum woni mafita, ɓe mbi na ɗum zanga zanga kawai ba, gam zanga zanga e warda e hundeji tedduɗi, ngam non ɗum hotana jomirawo. Enen bo en andi ko jomirawo wi'i, ko wuli fu mo waddanai on nyalde ɗum fewata. Ngam non emi mai nodda modiɓɓe lallai ɗum ɓeyda noddugo duniya ɗum do'aje ɗe ɗum do'otonoɗen ɗon to ɗum tampaɗe ba. Emi nodda enen ma to en mbi'u wayke hande tun nde ɗum do'o, tun lokaci ƴar'aduwa ɗum mbi'a ɗum do'o, ɗum wari zamanu Goodluck ɗum mbi ɗum waɗa ka do'ago, ɗum waroy zamanu Buhari bone ɗum mbi ɗum waɗa ka do'ago, ɗum waroy zamanu Tinubu ɗum waɗa ka do'ago, ma nde to do'aje ɗen ɗe huwa. No, jomirawo na non mo wa'i, na non. Kila goɗɗe bone ɗe njarata ɗen har balɗe ma timma a nder bone ɗen, amma jomirawo e ɗon tanadi waɗanma, wanda to mo yahi mo hollima ɗum a bi'a ai da mo junnaninoma ma balɗe bone ɗen ɗon ma ngaɗɗa ka yargoɗe. Ngam non ga Allah en tokkir fiji ɗiɗo en lasan en shoƴƴana jomirawo. Sannan kadi bo fa jomirawo fa kullum waddanai on fa ardiɗo horejo daidai kuje moɗon. Enen ɓen hande en bo'ini, an a bo'ini kugal maɗa, min mi bo'ini kugal am, mo joddiɗa bo'ini kugal muɗum, komoye hande to bo'ini kugal mum, to jomirawo sai waddana en ardiɗo mo kugal mum bongal. Amma na no watta enen kuɗe meɗen ɗum nyolɗe, en ngatta ko handi, en ngaɗata komai ko waddanta leydi, fanata leydi yeso, en ngaɗata komai ko bo'inanta rayuwa gureji meɗen, anguwaje meɗen.
amma en ton ndara ardiɓe to dow mo waɗata kaza mo waɗata kaza mo waɗata kaza ɗume to en fuu men en kawtu mbo'inen. Mi hula kan horejo leydi ƴaɓɓinoɗo President Muhammadu Buhari waɗino goɗɗum programme o bi'i change begins with an e min. A fami? Bo'in kuuɗe maɗa, bo'in hoore maɗa, bo'inre feere bo nde warata sey ma nde fuɗɗirima an on ko hewta nde ƴaɓɓo yeeso. So hande ta bi'ai suka bo'in, to bo'in fuɗɗan o yima an a booɗi, to ko hewta mbi'amo o bo'ina har o bo'ina. Ngam non en bo'in kuuɗe meɗen, co'anoɗen jomirawo ngaɗen ka du'ago, to jomirawo inchallahu waddanay en maslaha dow ɗi hundeji bo e mo yi'a. Sannan ɗiɗaɓa ko ngi'en en natti goɗɗum yanayi e ɗum wulla belo to leydi, to raa ndiyam wala. Hande miyawoje ɗo en ummanake nyalɗe sappo ko sappanɗe e ɗiɗi ndiyam wala. Raa gese e nano njora kawai to ladduɗe to on ngi'i. Raa duniya gabbago komoye natti kawai nder goɗɗum yanayi dole ɗum yurminana ɗum. To en ngulla raa belo, raa ndiyam wala, gese e ton njora, sannan an bo a ton dogga a yahay ngaɗa zanga zanga, ko a ton mbi'a ɗum waɗa zanga zanga, toye riba majum woni? To ngam non fuɗɗam ɗo emi toro jomirawo rentinana en ndungu ngu barka. To mo nangira en e layfiji woɓɓe seɗɗan nder meɗen, mo waddana en ndiyam geseji meɗen ummo daga ɗengol ko fekkorol fekkori. Kadi bo emin nodda modiɓɓe lallai ɗum ummo ɗum nodda duniya ɗum yaha ɗum do'o ndiyam. Emi yetta kanko Alan Aliyu Ibrahim ardiɗo durende me jange Jos North, kadi bo limamijo julirde idi ɗon, mo noddi mo wi lallai mo noddi kap fulɓe gonɓe Jos ɗum yaha ɗum do'o ndiyam jango to Allah yari alarba to julirde idi wonde ɗon kona malam Tukur to ɗum julta jumɓare, to ɗum julta idi ɗum yaha ɗum toro ndiyam. To ngam non emi nodda kap fulɓe modiɓɓe ko toye ɓe ngoni, lallai ɗum yaha ɗum toro ndiyam. Ndiyam ɗam ɗon jomirawo waddana en ndiyam ɗam ɗon ɗam barka, geseji meɗen ɗi keɓa ɗi mboɗa. Ngam non bo no anduɗon to min bolwi onon ma min hokka on dama natton onon ma hokkon shawariji moɗon daidai gorgodo ha mi fuɗɗa jangugo raa noddowo mo fuɗɗam. Alaikum salam. Hala mako ka wardi goɗɗo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jam Allah rene. Jam kala bo ɗum moy mi boldata. Ka network maɗa ɗum boɗa bo. Nuhu. To koni shawari maɗa. Amin. Non. To hala mako kam ka vurtatago boɗɗum. Ko mi yiɗi ko moye to noddi shawari okkata gomnati ko shawari okkata al'umma musamman nder irin hundeji gonɗen to nder ɗiɗo. Noddowo mo yeso. Wa alaikum salam. Jam Allah yamɗine yimɓe Zaburi. Lallai non ka woni Yakubu doy noy hande. Na'am alhamdulillah. Amin. Non. Non.
non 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 amin ya kuma yau take aha ranar domin so na'am wa alaikum assalam ja'al rene to wadi bo hashimu fayam tu ne fayam hande to bodi na'am na'am non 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 na'am non na'am non non hashim amin hashim ma yau take awa aha to wadi bo hashim on ɗo noddo mo yeso na'am wa alaikum assalam jam Allah rene ɗum moy to modibo Muhammad Bello ko woni shawari maɗa na'am non na'am non na'am non amin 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 to min godake Allah ɓinde baraji ranar domo yeso na'am wa alaikum assalam na'am eftudande maɗa ɗum moy to Abakar Salihu daga toye to koni noddol maɗa na'am dow halanma doka gwamnati waɗi doka ɗum shafake ma amma ɗon amin amin to min yetti mawɗum amin ma yau take aha to a hinnama domo yeso am assalamu aleykum to kanko ma noddol mako wardi e goɗɗum tora noddomo yeso assalamu aleykum to on nani dai kam noddolji ɗi ɗum noddata ɗin dow halanma ɗum ummo ɗum daro ɗum soƴƴano jomirawo kab ko giɗon wari wala ko ɓuri sembe jomirawo kadi bo jomirawo kam mbi'i toroɗenmo ɗaɓɓiten bukatuji men to mako so wala nyalde ɗum waroyta wala bone ngaroje mbi'en kadi a'a joni ka en alimo non en co'anto goɗɗum feere na'am wa alaikum assalam jam Allah rene jam kelen
yawri ɗum momi bollata Tijani daga misali. to modibo Bilyamin ko woni noddaki maɗa Kanko mi heɓata yimɓe ɗum waɗa mumen kanko mumen o tawi sai mumen hokkata. non Tunda gwamnati waɗi doka holli yimɓe mullito ɗum ɗo tawra ɗum ɗo tawrugo. non Kadin bo kanko mi heɓata yimɓe ɗo aaki Allah wadda ndiyam. amin Yimɓe burto kadin ɗum waɗata istighfar sai Allah hokka en ndiyam. amin amin non Amin. amin to mi hawtake amin to shikenan min nani to alhamdulillahi en nani shawariji mo okkita noddowo mo ƙarshe inchallahu to wa aleykum salam mawɗo Wale jam sori ay tila kuɗo. jo Allah yettama ɗum moyi Ko ke ayto to Abubakar en to abbagal enen piisi noyi hannde Nagamo to noyi ko woni shawari maɗa hannde Abu kayɓe yimɓe jetati sosai wallahi haalaji yimɓe kafka daruɗa fu e no ɗum. non Gaskiya ka rari magana zanga-zanga ɗum enen talaka en ai ya kamata ɗum yai gaɗe wayo fa joni har ga Allah. non A rari gaba ko enen ko ummi fu ɗo men en yanta to enen ai ya kamata naskoɗen ko wara ɗiga halal mum kaw. non Ko ɓuri ummi dai enen ɓe won tortoɓe. non Joni mawɓe ɗum doka ɗum ɗum wari ɗum shehu taru reto shafi goɗɗo mawɗo na. ko seɗɗa Enen joni hakan nan daga yetti keya zuwa ko waɗi ko nyalli nyama. non Ko magana biyan tan dangiɗa hande wojji amin fita hande kwana 18 biya waɗa ai ko ta on tunani ma non kai da yima wonde ayari. sosai ma Ai ya kamata ɗum daru ɗum toro biyan ma ɗum acca magana goɗɗum zanga-zanga. non Har ga Allah ta duniya ummi a raɓɓita ba ko a heɓa da wala hewe daidai ma non inshallah ta ummi a raɓɓita to goɗɗum ko kandori ma goɗɗum kandortama non amma abubakar magana kiya ha joro ɗo gwamnati joni gwamnati tarari ai gwamnati joni naɓol man non fita amma wata goɗɗo gwamnati turiɗa wai o sakama belɗum wallahi sai ma yana na belɗum to abubakar min getti sosai lokaci meɗen ra'i amin ma yewtake to alhamdulillah nanoɓe e daroɓe ha shiri meɗen shiri timmi sai to Allah yari en sati garojo ko moye mi yetti ɗum mi waɗana ɗum fata alkhairi Allah ɓeyda waddango en jonde jam to lato e Najeriya fuu Allah waddana en ndiyam ɗam barka garoja geseji meɗen boɗa dabbaji meɗen jara kara Allah walluma en assalamu aleykum wa rahmatullah